Gomnati mofgal lesdi Nigeria hokki wallinde marori ko hewti motaji mauɗi 774, wato motaji mauɗi 20 yago kala diwal fuu nder diwe lesdi ndin 36 hautade be gallure lamorde lesdi ndin wato Abuja. Marori ndin yerɓama yago diwe ɗen on ngam sendango talaka en hautade be hoytingo saɗirma nyamdu ha lesdi ndin. Ministajo cakol kubaruji lesdi Nigeria Alhaji Muhammad Idris on andini non ɓawo jonde majalisaru minista en lesjagorgal ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu. Kala motawal mangal nder motaji 20 man fuu bo ɗo rondi buhuyel marori kilo 25,200 wato buhuji marori mauɗi ɗi kilo 15 ummanan buhu 100 mota fuu. To ɗum hauti jimla motaji 20 ɗum gomnati man yerɓi yago diwal fuu ummanan buhu marori mauɗi 12,000. Nonnon bo o ɓesdi wi'ugo wallinde nde ɗum yerɓi majum fuɗɗam on. Ɓawo marori, Muhammad Idris wi gomnati mofgal lesdi ɗo wallita remoɓe be konal jamanu ngam heɓugo ƴamde wonde. Ha fahin Muhammad Idris andini dow majalisaru minista en man umri ɗum yawna fesingo kare ruɗɗitiggo motaji kuteniroji nyebbam petur yago hendu gas ngam hoytingo lamar jahale. Ha fahin majalisaru man larti yake ɓesdango huwoɓe cede jobdi lewru wato albashi. Ha ragare majalisaru man umri ɗum yawna taskitiggo hukuma kesa ka hakkilanki dabbaji wato Ministry of Livestock ngam fuɗɗugo kuɗe be ko yawi.